Hara ko tawata no waawi ko raɓɓiɗude raɓɓiɗa, walla ko juutata ko ɗum e waawata wiide ko bee raɓɓiɗa? Eyi, haray ɗon haray no moƴƴi. Haray ko Ceerno Abdoulaye woni en janngande, haray jooni ɓe humpitay ko honno lannduɗe ɗe woni to. Si on Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray nde mari ɗo lande buy ko ɓuri 30. Haray noon ɓe maaki en fuɗɗor lande ko yowondiri kon e suumaye. Ɓe annditin haray oodi ga yimɓe buy wiiɓe la si ko sabu maɓɓe landa maɓɓe ngal adorde nde tawde noon haray noon muhimma moƴƴa noon. Kono noon haray e waawata adorde nden ɗon accen ko karamokooɓe wi kon haray en ɗo fuɗɗorde lande ko yowiti kon e suumaye o. Haray landal aranal ko yowiti kon e suumaye, musiɗɗo on o landi, jooni suumaye on si ari tawi himo nawni, himo jogii lekkere nde o ƴettata, ko honno o waɗata? Ono ko raɓɓiɗi kon, si tawi nawnaare nden ino tawa e nawnaaje jortaaɗe ɗen sellugol, ko yo o ñaamu e ngal ñalla suumaye ɗon, o sabbo haa suumaye maaya, o yoɓa. Si tawi ko nawnaare nde taƴƴinaaki sellugol, himo waawi etude. Kono mi fiɗɗito, ko tawata ko nawnaare haɗayde mo hoorugol. Ma nawnaare si tawata o hoori, o sonjoto ɓandu. Sabu ɗon Qur'aana ko wiyata, "Walladhina yutiqunahu." Ko yimɓe ɓen sonjoraɓe kon kay laaƴinte tun ɓe waawata ɓe hoorde. Mo waawataa hoorude, marɗo nawnaare, tawata ine jorta e sellugol, ko yo o ñaamu, o yoɓitoya ñande o selli. O taƴƴinaaki sellugol few, ko yo o etu. Ne woodi. Landal hikkingal ɗon ngal, landal iwrungal ka sonnaaɓe ɓen, ɓe landi wonde mo haray suddiiɗo no waawi ƴettude leɗɗe fii kalugol ella makko on fii ka suumaye ɗo haa si suumaye o feƴƴi. Ono mi raɓɓinino, hino sellana sonnaajo ƴettugol on comprimé fii wota o fiilo. Kono noon cellal makko ngal tigi ko yo accu hoore makko no Alla tagiri mo noon. Mi raɓɓinino, mi taƴinino gasa. No woni ɓe ɗo. Si ko haldigal e moodi makko, ɓe mi wattu ɗon. Si on tigi jombaaka, hara haldigal alaa toon. Landal hikkingal ɗon ngal, hingal compliqué seeɗa no yowondiri e lande buy. Haray oɗo landi suddiiɗo. Suumaye goo feƴƴiino, tawi o waawaali hoorude, ɓay tawi ko o soriiɗo. Jooni noon, suumaye ɗimmo on kadi ari, tawi toujours o yoɓaali suumaye feƴƴunooɗo on. On ɗon kadi, o waawaali mo hoorde. Woni suumayeeje ɗiɗi ɗe o waawaali hoorde taw. Jooni noon suumaye tammo on ari. Ko honno o warrata? O ñamminay ka o yoɓay ɗe? Ko honno si tawi kadi o ñamminay ko embere jelu o waawata ittude fii ñallal ngal? Haray kadi ñamminngol ngol no sellana mo naɓugol Lagine. Fii ko ñamminta ko o hawtindira ko o naɓa Lagine, o jonnaya to woɓɓe ka ko bee tun o itta leydi ka o woni ɗon. Jeyi, haray sonnaajo on, si tawii ko fii reeduyaagal, maa ko fii himo muyninde haɗi o hoora, masala on ko khilaaf. Jumhuur on, karamokooɓe aduna ɓen fof ko ɓe fotti, ko wondema yo yoɓoy. Amma Ibnu Umar e Ibnu Abbas, ɓen no wi'i taw yoɓu fes fus fawaaki. Hada ko. Jooni noon, si en ƴettiri ka jumhuur o yaa ɗon e wi'i o yoɓay, haray hannde kadi ko honɗum wiyeten mo? O yoɓay, o eta kadi, sabu ko o dewlindiri ko. Mi feeño, o yoɓay haa o gayna, ngal o yoɓi ngal, o eta ngal kadi. Parce que comme si o waɗi bêtise, ko acci on ɗi dewlindiri. Wallahu a'lam. Ono si hawri mo ɓitti, hara o derfi. Ko ɓuri moƴƴude ko ya jonnu ɗo, si a naɓi ka men, ino yora. On no ko ñande o ñande ko 7 euros. On no wo 7 euros. Ko goɗɗo wawata ñaamude ɗo, miskino ko wawata ñaamude ɗo, on no haarande. Pila gooto. E o kadi e boisson. E piɗe misal 7 euros, haray mo waawi ñamminde ɗum hono gooto e ñalla. So itti fof nde wootere no yona, so waɗi ñande o ñande kadi no yona. Voilà, haray lanndiiɓe ɓen ɗon fii mawɓe ɓe waawataa hoorugol, ɓe wonɓe Amerik ɓen, haray ɓe nanori ɗo jaabawol ngol, ko ɓe jaabii ɗo kon fii ƴettugol ngol. Haray, aren ka lanndal sonnaaɓe ɓen, o wi'i, gorko ko o suddiiɗo. Jooni non, balɗe 10 sakkitiiɗe ɗen ka suumayee, haray hiɗe mari nafoore moƴƴa, eɗen anndi ko ɗon Laylatul Qadri o woni. Jooni non, si hawnondirii kanko on suddiiɗo non, e nder ɗen ɗon balɗe 10 sakkitiiɗe, o yi'ii ɗon ella makko on. Ko honno o waawata warrude fii yo heɓu baraaji ko wonɓe hoorude ɓen heɓata ko ɓaare kanko o waawataa hoorude on saa'i ɗon? No walle. Ala kulli haal, Ustaz tigi soni kala masala, kono masala ko khilaf. No woodi e wi'uɓe anniyagol babbindira korkaaji ɗiɗi si tawii na naafila ɗeya sellataa. E piide misal, debbo hino yawlino sittu Sawwal. Ono suumayee, Sawwal o ara, o anniyo balɗe arane ɗen ɗon, o inna, o hoore ɗon, o yoɓa, o anniyo Sawwal, o woni ko jisti kon, wonde ma haray ɗum ɗon sellaa. Woɓɓe goo kadi no wi'a ko yo yoɓu ko o ñawli kon, si dii o, on no waynude mo waɗde naafila. Woɓɓe maɓɓe dallinora, hay ka Arabu tigi koy, haa nde fanndotoɗaa goɗɗo mo ñawliɗaa, ennu, yoɓu mo. Kono on ɗon kadi o dallinortaake ɗo. Hino sellana debbo, tawata himo ñawli suumayee, sittu Sawwal o mara, o anniyo hoorugol ɗe, si ɗum ɗon feƴƴii, o waɗa naafila on. Kono babbindirgol ɗi ɗin, masala on, ceernooɓe ɗo ɓe waɗi toon, oɗon no waawi yaadude, miɗo on no moƴƴi ka o yaaja. Masala on ɗon, babbindirgol anniyee yoɓugol korka e hooragol sittu Sawwal, ko yeru ko mi ƴelliti kon, ko wonde ma haray waawataa sellirde ɗon. No sellana noon debbo on anniyoo hoorugol sittu Sawwal o gayna, o hoora ɓeya luttuɓe. Ceernooɓe noon no waawi wallitaade. Ah, ok, mi ari, mi yalti on e bara. Ok, ɗon ko yo anniyo tun wonde ma si tawii o fiilaaki, o hoorayno ɗe. Jooni noon ko yowitii kon e moƴƴereeji toon ittugol, huntingol, e mo no sellana mo janngugol Qur'aana ko hunjii kon, sifa ɗin ɗon piiji fof waren ɗon. On yaafo ɗo, mi naɓi on masala, mi faamaali. On yaafo. Watti on ko raɓɓiɗi, haray sonnaaɓe toujours no lanndo sifa ɗen lannde, haray no heewi wayi wasi suuɗinay ɓe. Wonde ma arugol 10 sakkitoro, enen anndi moƴƴere ko woni e muɗum, wiyaama nde nder jemma Laylatul Qadri, kanjum noon kanko noon o yiya ella makko e ɗum. Hara na yo maa ko fii ɗum ɗo, fii noon honɗum, sabu ɓe inni haydatuki laysat bi yadik. Nela sallallahu alaihi wasallam wiyano ɗum nene Aisha, ɓe iwde Madina, ɓe seelaade Makka waɗugol hajju, ɓe ari haa naatugol e Makka, ɓe ari ka juulirde masjid ka ɓe innata Masjid Aisha Tan'im. Nene Aisha ko ɗon yii ella muɗum, o tawi ko hajjuɓe fokkiti. Nela sallallahu alaihi wasallam naati ka telli toon, tawi nene Aisha no fesude toon, o wi'i, "Umme, la'allaki qad hijti." Wo mi sikki tun a heɓi ella ma, sonnaajo wi'i ko non woniri. Ɓe maaki, "Awa ɗum non wota maafe, sabu ella ma na e juuɗe ma woni." Awa ɗo kañum kadi si sonnaajo heɓi ella e ɗum ɗon, ina yo satti, sabu ko Allah waɗi, Allah waɗɗo ella, ko kanko waɗi suumayee. Yo jogo tun anni e no Ustaz en maakiri non, kala moƴƴere ko waawata waɗde yo waɗu, si mo mari feere huntingol yo huntin, amma ɗum ɗa tuma feƴƴoy wo o yoɓoyay, na wi'ugol ma o ƴetta lekkele, fii kanka kadi yo hooru e balɗe 10 ɗa, wa billahi tawfiq. Ɓe lanndi wondema on wowli ɗo fii anniyagol ngol ka suumayee, si suumayee on hewti. Jooni non, lootagol ngol jemma no jeyaa e anniya on, kaa on tigi haanaa lootaade? Himo haani lootaade lonngal, ɓay janngo haray ko suumayee fuɗɗoto, kaa o haanaa lootaade lonngal? Kono ngal ɗo no hoyi. Ko bidiya. On ɗo lootanagol suumayee no ari. Ko bidiya, maanaa ko winndi fus. Mi ɓeydita ɗon kadi, e nder suumayee on, e ñallal ngal, wano yette maɓɓe no waawi lootaade laabi 10. Laabi ɗan no gasa ngal aroyee. Aray, on no lootantaake. Lanndal ka suddiiɓe ɓe lanndi wonde ma haray oo ɗoo suddiiɗo ko o sowiiɗo fewndo, neeɓataa o jibina, haray ko honno non o waɗata ma haray suumayee on no arde? Haray ko inneten, si tawii woni sonnaajo no sowi, haray ɗon masala on no mari calɗi ɗiɗi. Si tawii himo anndi, himo waawi hoorude, hara o sonjaaki, ɓiɗɗo kadi mo o saawi on, addataa yo on ɗon lorro ka nder reedu sabu anngal heɓugol ko ñaama, haray o sellana mo hoorugol. Amma si tawi non woni so hoori, adday yo boobo on, sabu on boobo saawaaɗo ɗon, on kadi no mari huquuq, himo mari haqqeeji. Haray haqqeeji ɗin ko honɗum? Ko yo ñaam. Jooni non si neeneejo o ñaamaali, ɓiɗɗo on no ronka waawde ñaamugol. Si tawi woni lorroy ɓiɗɗo on, haray hannde kadi sellataa yo hooru. Si tawi non woni lorrataa ɓiɗɗo on, lorrataa mo, haray ko yo hooru ka asli, asli on ko yo hooru, sabu himo naatori ka Allah daalɗo, "Faman shahida minkumu shahra falyasum." Non, ko si mo hewti ko on ɗon, ko reedu ko no ɓe maaki. Reedu, naso, waɗi. Nene kadi hari mi acci on ɗo. Non, ustad, masa, ma waɗa fa, ma tigi. So sonjoto, yo o ñaamu. Si tawi o sonjotaama yo hooru. So jibini e nder suumayee, parce que ɓe waɗi toon hewti ka o jibina. Non, hewti ka o jibina. Ko o ñaawete ko jibinaali taw. Masala fi o. So jibini ka nder suumayee, imo wondi e ƴiiƴam ɓesugo, an nifaasu. Haray ko yo ñaamu yeru ɗen balɗe. Si taƴi ɗon e ɗon, ɓiɓɓe nden ñande mo waawi hoore. Fii kala non hinaa ko aada. Masala fii o tagirte, kono warrata non, hinaa no woowi warude non ka mo. Si debbo o jibini, tawata mo wondi e ƴiiƴam ɓesu ko aray ko kon. Si ɗum ɗon taƴaali, o ñaamay balɗe luttuɗe ɗen fof. Si ƴiiƴam ɗam taƴi, o fuɗɗitoto juulude ka ɗam taƴi ɗon, o hoora. Buy e men ɗo, ko dumunde woɗɗunde nden maanditi ka jibingol. Buy inna ɗo debbo, so jibini ɗo, wano mazhab Maliki on, o juulata balɗe 60. Hinaa no woni. Hinaa no woni. Ka ƴiiƴam ɗam taƴi o, haray hannde kadi mudda ɓesugo on lani. Haray o masala ɗon, ko wattanteeɗo yilla, sonnaaɓe buy jooɗoto ɗo nder on no korka e julde, e hara e fee suumay. O masala ɗon, ko lannditete. Ɓen ɗo anndi wo suddiiɗo, e suumayee feƴƴuɗo on, hari o hooraano balɗe 5. Jooni non, ɓay suumayee o feƴƴi, tawi himo nawni. Woni ɗon tun, o woni sowiiɗo kadi, o waawaali maanaa yoɓude balɗe ɗen haa oya suumayee hewtiti. Ko honno o warrata fii ɗen balɗe 5 ɗon, o etay kaa ko yo hooru? Hari en jaabino, ta jooni en jonde Ustaz Ba. Haray ko ɗum jaabiɗen naane, wondema si on tigi geri tun haa ɗewlondiri, haray ko yo hoor haa o gayna, o eta kadi. Inchallah, surtout si tawi o tewi. Illa Allahumma si feppondirno, tawi na e tewaare makko, haray yonii mo yo hoor tun, inchallah. Wa jazakumullahu khairan. Oɗo lanndi wo wonde kanko ko o duhiiɗo, lanndal ngal non ka sonnaaɓe ɓen iwri. Wo kanko ko o duhiiɗo, imo waɗde formation militaire. Wo ɗon non, kenen ɓe jonnay ɓe pikke fii ɓeydangol ɓe doole ɗen. Wo si tawi non jooni, si tawi himo ronki, sabu golle ɗuuɗuɗe ko ɓe watta kon ka formation maɓɓe ton. Si tawi himo waawi leetinde suumayee on, maanaa hara ɓay fewndo ɗo occupation maɓɓe on no ɗuuɗi moƴƴa ka formation, o accay haa si suumayee on feƴƴi lewru goo, o hooroya ɗon kanko. Si tawi no sellani. Oustaz, o waɗi seeɗa. Kono lanndal ngal ɓe fili to. No hari no taƴude ko. Goɗɗo woy mo waɗde formation militaire. Jooni non e nder formation ko ɓe watta ko ɓe jonnay ɓe pikke fii ɓeydangol ɓe doole. Jooni maanaa no gasa ɗum ɗon o lanndi haray si tawii no dagii ka si dagaaki. Jooni non kadi ɓaa hay formation on kenen haray no satti moƴƴa no hawrondiri non e suumayee. Jooni mo waawi, a hooraali o suumayee ɗo, si suumayee on feƴƴi on tuma o hooroya. Ɓaa e ɗon ɗo formation on no sattiri mo moƴƴa. Bismillah. Wabillahi tawfiq. Haray de wiya, façon tawo piqûre. Jannguɓe ɓen ina yewti façon piqûre ɗi taway ɗi bonnay korka. Piqûre si tawi ko ndu ƴettirte ko fii nawnaare, hino e ɓanndu maaɗa ndu, hiɗa waawi pittaade ñalawma suumayee, aɗa bonna korka. Kono ɓe wi piqûre no si tawi ƴettay remplace ñaamete o, ma ɗum remplace ndiyan ɗan, wawa si a ñaami, ma wawa si a yari, ndun ɗo piqûre, ndu piqataake ñalawma suumaye. Si tawi no wawa piqoraade jemma, awa si tawi nawnande ko daruri, ɗum haray sinda o taƴude, ɓay haray mo newnana kanko nawnuɗo, o ƴetta fi cellal makko ngal, o kontina korka ka. Amma no masala ɗo fi wonde ma notiri waɗde formation fi waɗugol militaire, ɗo haray ko landotoɗen tan ko est-ce que haray Allah no jaɓani mo gonganto ɗon, ko ma tun o waɗa on formation ɗon, tawa kadi so waɗi formation o, so ƴetta piqûre o kadi ara koye ñawlo yo suumaye, o yoɓite ɓaawo suumaye, haray ɗon ko masala goo mo wawete wiide, en marana on ɗon nganto, min on de ɓe ko mi yurni ko, mi yanaali mo nganto ɗon, yo taƴu o suumaye ɗon, o saa'i ɗon, fii mo ƴettude piqûre fii formation. Haray ko korka Allah kan ɓuri wonde farilla e dow makko, bi maana haray ko e waɗugol makko formation on, waɗete taakhir e dow sariya Allah o. Ina sariya Allah o yiltitete fii sariya makko on. No anndi ɗum no heewi e leyɗeele ko wano leyɗeele ka wiyetee no Mauritanie. E mi yahaali toon, kono mi nanii no woodi wi'ooɓe wondema woɓɓe kamɓe si hewti toon, kono ko wuli ɗon ɓe innayi ɓe ñawli suumaye on, ma ɓe yaha e wayasugol, ɓe inna Allah wi no on ɗo wayasude alaa hoorde, ɗon ko suumaye fof ɓe wayasa haa suumaye feƴƴa ɓe hooraali. Ɗum kadi a waawataa ɗaynude Allah. Ma wi a fewndo ɗo no wuli, wano enen fewndo wi ñande ɗen futuro ko 22 heures, donc en acci haa ka wonita 18 heures futuro ɗon hooroye. Haray ɗo kadi hina masala mo Allah jaɓani en. Haray karamokooɓe no ga yo ɓe waaw honno hombude, min ngara mi fuɗɗanoo min ɗum, wa billahi tawfiq. Acci hakke nani, on ɗon, on point noon ene woni compliqué seeɗa, parce que mi sikki message ko yahi ɗo kon, ko yiyatagol jama on fof wondema, golle ko wonɗa waɗde kon, si tawi golle ɗen empêchete e waɗugol horugol suumaye, donc ko yakitu golle ɗen. Mi sikki ko ɗum woni jaɓol non ko. Ay, ɓen a yo ñawlo. Ay, ɗum koye fof faama, parce que min ko ɗum mi faami e jaɓol non. Parce que ɗum militaire tu yahani. Ɗum ɗo joni ko fof. Ko innete? Acci hakke, mi fala, mi fala. Faami ke ɗo joni. Ko innete kala ka wonɗa e gollude. Ko ya hooru haa tawata sa feƴƴii ɗo tun wonki ki sortete. Haray a newnanaama ya ñaamu, sabu a naatorii kadi e ittiraaru nder ton. Haray hinaa fii ko golle ɗen jokkete. Ko e jokku hoore ma, ko ya hooru haa ka tawata ɗum wondema sa continue tun, a maayay, ma a faɗɗete, ma ko nande ɗin no piiji, sa hewtii e on situation ɗo. Woni ka golle wonɗa, hara ko golle dagiiɗe, woni ka wontude, sariya on haray newnaniima ñaamugol. Amma non, Oustaz, on compliqué ɗo affaire on. Acci, fala discussion. Acci, acci. Ko piiji ɗiɗi wona yewtere ɗo. Ko golle ɗen, eno yaadi e obligation. Ina fi mayde, wona. Vie ma, ko ngurdam ma ɗan alaa en risque. Ko golle ma ɗen pur, kono e nder ko golle ma ɗen, eno yaadi e formation. Formation no jonnuma obligation, il faut que ƴetta on piqûre fii ya waaw performude. Ene a mara sarti yaltugol e mum. Joni choix ko marɗa, ko mi waɗa e golle ɗen, ma mi terto ɗe fes, mi jokka Allah. Ɗum na fi mayde de yaade. Donc golle ɗen ma Allah. Ko ɗum ɗon woni, si ko ɗum woni question. Voilà, mi faami. Voilà. Masala o, enen e yanñay mo woni. Voilà. Ndaaro en ko honto o ñaamata, e ko honto woni mo ñaamata. Haray ko ɗum addi en yewtere ɗaa ɗo sekoɗa. Si hewti e ɗin pointi kadi, haray o innugol piqûre ɗumannotooɗo, haray masala ko ɗuma khilafiya, si piqûre no bonna ɗuma korka, ka mo bonnata. Ñawndorteeɗo ma jonnoowo énergie. Kono ko innete, en hejjutu, Ghazwatu Badri ko e suumayee waɗi. Ghazwatu Badri. Ine anndi de, Arabie Saoudite kañum si innaama no wuli, waɗa no wuli fewu. Julɓe ɓen inna yo ɓe ƴettu kaafaaje, ɓe tiiɗo ka jom heeferɓe ɓen. Si tawi ñaamugol ɗum no selluno, fii ɗin piiji ɗum, Nulaaɗo yamirayno sahaaba ɓen, ɓay hiɗon naatude waɗugol Ghazwatu Badri piirida e heeferɓe ɓen, ƴetta laɗɗe, ko ɗon cukkindira, ɓe newnanayno ɓe a ñaamugol. Ɗo ko inneten, ɗo enen en wowlay woni ka masala. Amma en alaa yewtude ɗo fii waɗugol tarjih, ko inneten kon faande nde anngal faɗugol. Amma enen en ko en ibara ani, haray enen en egginay woni ko winndaa kon, wallahu a'lam. Oustaz, mi sikki en faamodiraali. Musidɗo, musidɗo. Musidɗo. Accu, accu. Salamu aleykum wa rahmatullah. Haray, o yaafoto. Haray ko ɓe ƴamɓe yewti ga, ɓay ɗum haray ɓe yewti yewte kon fof. Ko fii woto ten naatan ɗo. Est-ce que wono naati e ngantooji ɗi Allah wi'i? Allah wi'i, "Wa man kana minkum, eh? Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar." Wono naati ɗon ka o naata? O naata ɗon. Donc yo wooru. Haala ɗum ɗa ɗon, ɗum ɗum jaabo on. Ko ɗum noon woni ɗo, ko yo wooru. Kono noon so ƴetti piqûre on, est-ce que ƴettugol piqûre on o hoora, o yaha o yoɓitoya? Ko ɗum woni question o. Voilà, piqûre on. Na yo ñaamu dey, na yo ñaamu. O ñaamata. Piqûre on. No sella, o ƴetta piqûre on, après wona o ñawli, o howroya. Ko ɗum ɗon woni question o. Kono ɗon, ko ɗum wi'uɗen ɗo jooni, o naata e ganɗo ɗi Allah wi'i, "Wa man kana minkum maridan, wa man kana minkum maridan." O naata ɗo. Donc ko yo o hoor. O naata ka nawrude, o naata ka de yaho. Hara na en complet la sanga. Joyta ɗo, an ala o ɗemmi ko, en tabbi hu, joyta ɗo. Masala, korka en haalike farillaaji. Mbiɗen farillaaji ɗi ko annuye. Mbiɗen farillaaji korka ko annuye gonngol, e jogita gonngol, e azzaman. Zaman on ɗon, ɓe wii ko ini bimbi haa kiikiiɗe. En même temps kadi ko fewndo ka suuma e hoore. Goɗɗo wata wiigol ɗo ni, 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 no faala hajjoygol e ndu lewru. Ka, parce que na lebbi hajju ɗin ni. Jomirawo wi, "Al-hajju ashhurun ma'lumat." Shahr Ramadan ko ma'rufa, ko Sha'ban wonde. Waɗoowo militaire ma honɗum nde, kaka qaida yiltoto nde. Qaida on ko honɗum? Kala ko tawi yaaday e l'islam ma on, ko ɗum dagani ma waɗugol. Kala ko tawi yaadata e l'islam ma on, ko ya sorto. Wassalam. Laaɓi, laaɓi. Ɗo laaɓi. Ko ɗum woni, ɗum woni. Lannda hikkingal ɗon ngal, ɓee ɗo lanndi, Ceerno ɓe, ɓe sifano ɓe, ko honɗum woni lootagol janaaba, ko honno janaaba lootorte? Haray noon, wonaa yo yimɓe ɓen haawo, wonaa yo yimɓe ɓen yawito lanndal ngal kadi, ngal mari nafoore moolanaande. No moƴƴi de, jaaba. No, ya tuubu, walakin Ustaz Tam. Ko lanndal jama ko yawitira. Ɗon haray tan no raɓɓiɗi, kono ko ɓe lanndi ko fii kono longal lootorte. Longal no lootorte, wonande si a anndaa few taw an wonno lootaade longal on. Ɓe wi'i, jannguɓe ko wi'i, wo sa ɓanndu maa ndu fof muɓi, a yirgi ndu fof maayi, wonay longal yoni. No ko ɓura ɓurude ko. Ɓe niyya, wondude anniya o. Hara ɓanndu ndu fof ɓuuɓi, a e hoore a anniyi ko ɗum wonɗaa lootaade. Fii honɗum noon, barakallahu fii mawna anndintimɓe anniya o. Sabu si miɗo ari ardinaade ɗo e dammugal. Ko ari ko woni ko ɗo e yitere, mi woni ko ɗo mi ƴawni ko. Mi yalti dala marwa longal, min ni mi lootori ɗo haray nafaali, parce que o dammu ko mi ukkino ƴawnugo. Ɗo haray mi lootaaki longal. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray lootagol longal ka ɓuri raɓɓirugol, yo on tigi ɓanndu ndiyam laaɓuɗam, si tawi koye pompi o woni, yo fuɗɗor gila ka wuddu, o loota haa ka koppi nder e ɓaawo. So o gayni o sooɗo haa o gayna, o salligo, no salligorta no haa lutta koyɗe. O fuɗɗora ka hoore, si tawi ko pompi wonɗo ɗo, ko sawa o e udditi, waɗu ndiyam ka ɓuɓɓina hoore nde fof, yirga e hoore ko wonɗa ɓuɓɓinde ko fof, yirga hoore nde fof, hoore nden ɗon no jeyaa e ko wondi e mayre kon fof. Si a gayni loota senngo ma ñaamo ngon, si a faala haa jippoɗa, si naa ɗum ala haa ka wuddu ka hattunoɗa ɗon, arta e ngoya senngo nano, si a gayni ƴetta ka howru, jippora ka ley, si a gayni ƴetta nduya howru senngo nano, jippoɗa haa ley, anniyoɗa timmina salligi ma o, haray longal lanni. Kono noon haray waawa wiide, ɗii piiji ɗo wata ko janngaade ka hoore taabal ɗo, ɗum ɗo ko ma ƴetta deftere nde ɓannduɗa kala mo kay. Ɗo ko yewtirɗen ko sabu raɓɓiningol tan o, wa billahi tawfiq. Honno ko wonata sabu haa longal? Haa longal waɗɗo on tigi, sabuuji ɗi. Sabuuji gonta haa longal waɗɗo, no jeyaa e majji sa yiɗi e sonnaajo ma, no jeyaa e majji si a hoyɗi, tawi kadi a yii ndiyan ɗan e ɓanndu maaɗa ndu, ɗiɗo fof ko longal, tawa ko farillaaji waɗɗiiɗi e maaɗa. No jeyaa e muɗum neɗɗo si o maayi, yo looto longal ko farilla. No jeyaa e muɗum, si tawi, ɗiɗo ko farillaaji. Amma noon wona mustahabuji, wona woɓɓe no yiɗa lootagol juma, ɗum na obligatoire. Ma woɓɓe naatude ka diina, wona sifa ɗiɗo piiji. Donc hara ko wiyete ko masala, mo tawata koye ƴettu deftere nde, ɓanno nde kala mo goɓɓe ni ɗo e waɗaɗi janngude ɗo. Ko noon haray sifa ɗiɗo fof ko waɗɗinayɗi longal. Haray noon mi ƴettandita e yewtere, Oustaz, tawi ɓe mi nanno no yewta. Ñande ko ɓe wanno bayana télé ka meɗen ko Fulawaari, no gasa ko télé ka amen to, mi alaa wonde ko wonno. No woodi ɗo fii problème ko anngal goɗɗo si lootaaki longal lette ko o mari. Sonnaajo ko marɗo ɓiɓɓe, o wii wo kanko, alhamdulillah, o yetti Allah gila o maani haa hannde o heɓaali longal. Ɗum ɗo ko honto jeyaa? Ko e majjere. Donc woɓɓe anndaa si tawi longal heɓii ɗum, ko ɗum wiyetee longal. Donc haray janngugol ngol, ɗum ɗo ɓurata e wallirde. Haray e ɗiɗo no jeyaa e piiji waɗɗinayɗi longal no gasa ɓe jiitaali ɗi. Kono aɗa ɓe koye mi anndi ko mi yewti on ɗum ɗo, billahi tawfiq. Haa ko mi wattinta ila kadi, maruɓe problème sifa ɗum ɗon, wota ɓe hersu lanndagol. Si goɗɗo woni ɗo, o waawataa lawtagol longa, yo anndu o maraa juuɗe. Ko mi toroto, yo jamaa on lanndo. Hiɗa waawi noone buy no lanndorte. Nodda ustaas ɗo, si a faalaa, wota yalti numéro ma. Si tawi, tawa hersu. Nodda, ina miɗo mari ɗo lanndagol fii honno longal lootote. Si ustaas o lanndike innde ma, wota jonnu. O sifanto ma ɗo haa o gayna. Mi wowliraa ɗum noon, maskugol ɗo numéro, nodda ustaas yenna ɓe de. Ok, dawol haydi woni fas kadi fii on no dambugal, on no fiilordu e ƴiiƴam ɓesugo. Fof kadi on tigi no waawi on no lanndagol. Haray ko mi toroto kala mbarɗo problème longal, no woodi hannde nooneeji 100 no wata huɓɓude. Nodda ustaas jon, wota wi ko kaari wiyete, ene ko honno longal lootote. O sifana ma haw kayno waynitiro. Sira fala ya kabi. Aray, ko watta ko ɗi. Seeɗo lanndi lanndal o duhiiɗo, himo jombi suudiiɗo. Jooni noon ko faalaa jombude ɗimmo. Jooni noon ɓeyngu makko arano o wi'i so jombii ɗimmo on tun kanko ɓe seeday. Jooni le kanko himo faalaa jombude. Ko honɗum karamokooɓe waajii mo? On sarti alanaa on debbo. Yo taƴi noon ko yiɗata nangirgol noon. Debbo maraa charte. Si mo arde ka moodi makko, o maraa noone harmingol ko dañi. Debbo maraa charte wi'ugol moodi mum, min si a jombi kaarijo, en heɗa dewgal ngal. Adi noon ɓe jombindirde, adi ɓe jombindirde. Si ɓe waɗi charte, o jombata goɗɗo goo, almuslimuna ala shurutihim. A jombi sonnaajo on, a diga suudu, o inni si a jombi goɗɗo goo, a yahay. Min ko piiji ɗiɗi mi suɓinanay ma. Yaawoɗaa Mariama adda ka jatu. Ma yaawoɗaa ɗimmo on, wonda ɗimmo on no alano. An no dagani ma waɗugol. Kono debbo alanaa mo waɗangol on charte hoore makko. Si ɓe yehi ka sariya, on charte ko yanoowo. Hinaa o jaaka e charteji senndingol dewgal. Si a jonni mo ɗon aadi, aadi a jombude, aɗa ngal dambugal e ngal anndaa. Si a aadonii e debbo, mi jombete. On debbo wi'ina mi yaltataa ma ɗum. Mi on hoɗotaa Konaaki. Debbo no mari charte, ñande yiɗuɗaa o hoya e Konaaki o inna seeɗa. A jombii mo an a inni a jombataa ɗiɗaɓo. On masala ɗon noon no suuɗi o ɗuuraaka taƴe. Ko an inni jippi e haqqe ma. Hinaa huunde waajibi ko dagi. Kono a jombii mo a ti o inni si kaari naati o yaltay. Ɗon ko gorko nder gorko on e feere makko nden ndaarete. Si tawi oya si yalti mo waawi addude goɗɗo. Kono ko wasiyoten e sonnaaɓe ɓen, sifa ɗi pressionji, yo ɓe tago waɗu e moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Jooni ustaas ɓen ɗo ɓe woodi kay no gasa ustaas o ɓen. Voilà, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haray ko adii kon ɗo, no Cheikh Bouriya maakiri non. Cheikh Usaymin ɓe maaki, wonde si tawii goɗɗo ahdii e sonnaajo mum on, wondema o jombataa aduna ka début. Cheikh Usaymin ɓe maaki haray ko yo o laatin ɗum, parce que o waɗii ahadi. Ɓe maaki kono lasli on, sifa ndin ahadi ahodataake, ko ahadi bonndi non. Naa yo gorko jaɓu wonde faible, ko o yiɗi ɗo jiwo ko o labaa o haa o dakora o jombataa aduna, ɗum wattaake. Ɗum haala woni ko ɓe jaabi. Ɗimmun ɗum, arten e ko fewndi kon tigi tigi. Naa nokku ngootu nii nii worɓe menaasa. Acca, wallahi no won nokkeeli buy, mene woodi hay tawa ɗum en wi waɗde men du'a, fii yo ɓernde o hoyu, o acca e jom. Acca hakke de. Tawi jooni on feewtike ɗo an e sonnaajo haa on ñawlike galle o. On feewtodike ɗo haa on darni suudu ka men, a wi a jombay. Sonnaaɓe ɓen jooni faamu, ɓe acci hakke buy jooni ko aduna o rendi, kulol Allah fanɗi, ko zaman, aakhiri zaman wonde. Walla jooni ko wona waajeede, ɗum no waɗi ko toon woni rewde wa haynagol lewru, ɓe hino waajo rewi to feƴƴi, alaa fanɗinde yimɓe. Donc haray gorko on ko wiyeten mo ko honɗum? ko yo ñeeñin o ndaara no marsira. Ko fii honɗum? Naa fii sonnaajo on. En anndi kan gorko, machallah, ɓe wonɓe ɗo fof ko julɓe, moƴƴuɓe, laaɓuɓe. Ɓe heɓay goɗɗo goo mo ɓe jomba. Kono muskila on ko honto woni? Imagine hiɗon anndi no ɗo wonira, accitugol ɗo sonnaajo tun e fayɓe njeego, njeeɗiɗo. Yalta kadi ɗon jooni ɗaɓɓoya goɗɗo goo hara taƴitirta ɗon. Ɓen ɗon fof wonta ennemi ma. Ko payko ɗon fof kadi jooni, ko fuɗɗine no waɗanegol anniversaire, naɓe e parc, yarne piiji, ñaama kose, on son sa haray golle gonɗi gonɗi e nder ɗum fof boni. Donc, en waawata ene wiigol, e tigi tigi on, kono Cheikh Kouriya maaki ɗo ni, sonnaajo on no harmani mo few salagol moodi makko jomba. Parce que ko Allah daginani moodi makko. Kono noon, haray kadi ko wiyeten gorko on, nde o yaw ɗon tun, o wi'a tigi tigi on, awa ɓaa o salike mi jomba ni tun, mbiyata mi accitan mo. Ko fii ɓiɓɓe ɓe wonɗe ndaarde jooni. Seeɗo yahe ndaaro. Kala ɓeynguureeji ka tawata ko sonnaajo on tun woni ton. On tawi ko ɓuri heewde kon, ɓay kon koy kala heɓe sono janngiroya Qur'an samedi e dimanche. Ko enen neeniraaɓe acci hakke, kono ko worɓe ɓen ɓuri wakkilaade fii nangol ɓay kon koye janngo Qur'an. Donc haray ko on tigi ndaaranta hoore mum wattana ila, haray ɗen tori Allah tan ɗen masiibo ɗiɗo. Awa, gasi jooni haray waktu on malli, haray ko hiɗen toroni. Buy ɗo sunnaaji ɗi, ko jombugol ɗiɗo e jombugol tato e jombugol nayo. Ko kala men ɗo yiɗi on sunna. Kono haray ko darugol sattiji no wa Oustaz wiiri noon. Haray leeɗa Portugal no seedi e nokkeeli ɗi buy. Haray masalaaji ɗi mo kala ndaara masala. D'abord ko on ndaaru nafa makko on tun. Fota sonnaajo kadi ndaaru nafa makko on tun. Mo kala maɓɓe ndaara nafa. On ɗo haray waktu men o lutti, men asi waɗa gootal. Ɓe lanndi mo ko honɗum woni zikr, honno ɗum waɗete? Ono jattagol innde Allah no woodi nooneeji buy. No woodi taskitagol. Wano ndaarugol kammu ngun e leydi ndin, ko honno ɗum tagira, kulle ɗen, ɗum ɗon kadi no jeyaa e zikr, annditugol tagu Allah ngun. No jeyaa kadi e zikr, kulol Allah. Si sa fottiki fokkiti waɗde bakkaatu, o anndita fii Allah no jeyaa e zikr. No jeyaa kadi e zikr ko wiyetee kon jantagol hara ka ɗenngal. Wano wi'ugol subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar. E wirtagol hara kadi ko du'aaji wonduɗi e hara hadisaaji selluɗi. Hara ko sifa ɗum wiyetee zikr. No mari nooneeji buy. No woodi ɗate goo no ton, hara ko ɗate goo on no sinci ɗe, haray noone mum on haray sellaa ka diina. No woodi nooneeji goo, ɗum kadi ko ceernooɓe waawata faltude on tigi. Na? Jooni waktu o malli, jooni en darna ɗo fii lansude. Ok, haray jooni, ono ɓe inno o sonna ɓe lannditike ɗo ko wiyetee ono fii ƴiƴam jibingol ngol. Haray mi anndintina si juule. Falje buy no waɗa. Buy si tanƴinike, si jibini, ko yo sappo haa lebbi 6 maa lebbi 4. Haray hinaa no woni kadi. Ok, awa jooni en artana o masala ɗo, ko amin anndi haray e woɓɓe lannditike fii makko. Allah.